hala mi faala andingol jamaa on en watta ira na enen tu woni hore ndi leydi na enen tu ngi jinne malaika woddugo kanno ga parce que di ñuuji kare ko hore ndi leydi woni ndiya ñande bambe to karompoy ñuugi no jodi o restaurant wondo gada don hino ñuugi ngi hino lam meden jodi mu ngi yarde zi min kala yarde don café noir ko don ñuugi ngi hayni yummiraabe no traverse ngi yitu yummiraabe yande be do yummiraabe ko États-Unis be jibi te be jogiti iPhone 11 yaltu din e daga na enen to fa l'iPhone ngi ñuugi dingal tabal diwi taxi wal yeey vippi o iPhone dungo yummiraabe tole be haka do piti yummiraabe bay piti ki badi kon don fop dimbi hakke ko ngi piti ko yummiraabe kono he andi si da faala wadu ko moddu si da faala accu Allah kan atti nyaawlinde kala ko goddo wadi ko mo hettay ngi ñuugi ni yo traverse camion wa ɗiwi ka ɗiwi e Allah mi ñuugi yormira ɓayngi camion wa nga rondi ki ñuugi naɓi ngi haadu ɓay wadi pof goudron o bambe to fop ulfiti miɗo darigoy akkune Allah mo ñong haalande miɗo dari ɗo ko ƴiiƴan nda woni suppitade enne tuma ndiyam suppitito e ɓundu ndu waɗa pata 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 ƴiiƴan andi ala ko mari ƴiiƴan kadi nange ɗo a hewti ñuugi sa yi ñuugi ka maayi ko don andata ñuugi ne mari ƴiiƴan e jaka na ƴiiƴan ñuugi ngin ƴiiƴaɗa ƴiiƴan koye nder iPhone noon ƴiwi ɗan ƴiiƴan iluɗan ha bambe to muddi fop kaka nder iPhone ƴiwi haray koye watta jilla moƴƴe fiiɗi iPhone je fiiɗi ñuuɗi ka saari wassalam ko ɗum mbanno ko mi wallam.